si ko ka kodoli madum ka misidaji men ha hewti ka cha e wondo men e ndarirde hidon salmina weltana me wi orion kadi ko sadi mon ko toli e de kumpite de me mottindirani on e o alkamisa sappo jeena lewru septembre 2024 adonon en fokkintinde kumpite men den e hino do tobbe hunorde de kasare men labe do wano nokkeli buye der leydi men din sukabe bu hino gayni jangude jodi ala e gollude hino andugol sombo on angal golle lawratu jallu tinduno e be muradu dum fewti ben en arta e dum ka der kumpite men do en hammira e kinti nyang sous préfecture jeyado ka préfecture sigiri ton non ko pay kun goru marku dubi jeddi woni ko mo anda ka fi mun yani e mun doli musibe be darobe futa ka men ko de kumpite do e godde de men lintali me wattata e soke mon en tinda joni men salmintini on nokku ka hikkordon si tawi hari baawo do seeda leydi hino weebi weli hebude ka sare labbe do hande dum memorta ande e faale ka tawata cioggeeli din hino satti fota ko hina seeda redaction futa ka men gon non tudan no micro on ardido habitat on e jamaaji seedaaji Abdourahmane Baldi kasare labbe do yeeyugo leydi woni muradu julordu jamaaji buy katawata non mo be hino hottoro piri mum hino faalira ko honno non jamaaji din woni ko hiri dum muradu don kamen tindi e makko dum ko Mamadou Adama Baldi e wi makko dum muradu don ko sattandu jamaaji din baytima wona mo kala wawata hebude dim piriji dibe hottoto don o holli bon programme yey go leydi go misimi landa min nay leydi yeyata ke taw parce que leydi ndo en fo arta den leydi aw leydi badi ne ka sare gani kan no yeyede ko satti wana mo kala kadi mari moyen so dugol on pri wana do yeyede don donc si amari do 5 millions da fala tu mbere ka binde sare do tay woni non be yeyete do 100 millions 150 millions ara fayda jedde din no wada dépenser ka be ngure ma jokka luansi to hare ko no buruma we bande katawata non yeeyitobe leyde buyi holle jamfa Mamadou Adama Baldi e hino duki dum muradu don nan non be nay be don ko détourneur be ko détournay be parce que sa yeeyi goddo te aden goto te tere goto do himbe tato himbe nayo ara détourner de tuben joni smi sami yeeyi sa yeeyi lando hande tay me ala moyen darno goddo min ni ko mi sodum walna do adum am hebo e moyen mari mi tay yeeyi goddo go andi hara ya détourner la mbuddi joni marro moy ngari soditi darni donc ko yewta alden fotte ngonga be sa tayoni mebi fere mu na maro mari moy mi finance joni to dalano ko simi ala moy hara mi ngomi perdi mbuddi andi ardido ko fewti leyde den ka sare la be do dum ko Abdoulaye Kade Diallo e wi mabbe yeeyugo leydi ko muradu wonundu hakkunde yeeyowo e sodowo ko fewti piriyon kambe ko hakindingol kaydiri sedintindi din leydi do yeyama ko dum don woni golle mabbe be holli okay wandi yeey gongol dum don ske ko benta kon ko la loi du marché wala ko fottangol quoi be fottanay woni e sa yetti jonan eta on kan karete conjoint mon no fixe prix ji fi domaine privé eta sino jonnede be fixi dum don leyndi fop kon haray ko heddi ko hakkunde citoyen bebe ko haldi foti de andi donc haray ko non woni feddirde so do e yeyo ko sibe fo tali be dum anno menen ko woni tun contrôle ji dwadi wadede ko dimme wadata aw kadi sibe lanna makadi sibe lanni kadi regle de ton andi kala dossier yeyete yeyugol ko benta ko attestation haray no hani signede authentifié aw signu gongol non ko hakkunde yeyudo yeyowo cedebe mabbe haka quartier menna authentifi gongol dum non de kaka greffier ko greffier on ede andi ko hani authentifi de di acte de vente ji haray ko notaire ko de andi wano labeka wano intérieur du pays yo notaire be fayda ala donc do wadi gade sariya no yamiri sa lanni e gérer de to haray tawa greffier on ka justice ka tribunal o authentifiane dossier donc une fois que so dossier terre ma on hebi kaidi signandi authentifiandi haraya haray ka habitaga wada plan de marche Mamadou Adama Baldi e hino tori soday beben wattangol hila e dum muradu don e kadi e himo toribe hewtirgol hellaka habita fi hakin ingol kaidiji mabbe din ko mi toroto on beyde terre njidem ben donc wata be jabu yeyde goddo terrain goto himbe dido himbe tato ma o min simi fala ma so de terrain mi yaw ka habitat direct mi yida e ben non walla mi heba terrain ko non buri wondude garantie
wano mi fokkintiniri non ka hunorde kasare men labe do wano e nokkeli buy ka der leydi men sukaabe heewbe hino gaydi jangude no jodi ala e gollude fi non andugol somba on angal golle lauratu jallu no artande ngimu Kander leydi men do buy hino gayni jangude arabe hebali golle wobbe mabbe hino wakkilanaade hore mu fiyo hebu no feddinira bay men tintidi e makko mamadou yaaya gayno do jangude hino yeyande hore mu ka makiti mawdo labe do holluno men laamungu waawata jettude fow golle a tigi tigi on ka meden do diplome sans emploi no duudi mojjano min hay min ka mon do ko mi diplome jo sans emploi kono ka mem seke wana yo on tigi wiu ko ma laamu ngontun employé mo on tigi no duwa ndarde activité ke mo exercer mo gollata tawa hara so gayni jangugol kam meme utiliser gandal makko ngal waawa ti tay mamadou yaaya no holli laamu ngu waawata jettude fo golle tamba do se mamadou aliou mandino ko sabuli sabuli din woni haddude laamu ngu jetta fo golle no avi avi ngon fedun don no yurmi ha no yurmi fi hondon ko tawata wao be gayno bengolle den ben non be wade de kasera yana wo be ara jabobe kala ko wadi ara anto atonyu be jabai ajonno be seda be jabai arnon ya de ya ceux qui sont spécialisés très bien dans le domaine kono bay ben don be défendre intérêt mabbe din on wawata be daynude ron kombe jettude donc daynugol tigitigi on pays on non en waltade enen won be jawde ben quoi dum ni gouvernement mi doto be waltu jang wona on men ene yong man won jawbe ben jangube be yebe wallu en ben golle mamadou yaaya holli himo tori laamu ngu wakkilago wallito marambe hore mum ben fino be wayre jettugol be fere de yaajira dum ben toroto laamu seke laamu ngu wata employé de faux ça c'est impossible laamu ngu wata employé de jangube ben faux mais be waaw créer de conditions ji tawa entreprise ji privé ji créeté ben do waaw employé de jama on non ko mi toroto laamu ngu en andinti nay tun ka leydi men do buy gayni jangude kono no sowi kaydiji di watti ka der valisije bayruma golle ala e wugoto hakinti nyan sous préfecture jayado ka préfecture sigiri donc pay ku ngorum ku duubi jeddi woni ko mo anda ka fi mu yani e mun doli abdourahman baldino artande ngemu ka be den do die makko dun ko sayon kamara be holli bay mi hewti ka suudu mi yari mi taybi do angon e himo walori redu makko dun mi landimo ko hondo wadi o holli ko bobbi makko din woni mo musude konsumati min enene makko men dari men tay dum ko haqiqa woni ko hebi barme hella don bawto dum men nabirnomo ka poste de santé fi jewtagol cellal makko gan bayno men hewtiri ton be holluno men yo men hammir hella ka suudu nyawndi tirndu sigiri e hore lawo gol non gonno ko milandimo ko honno o barmiri don o hollimmi kaka hore lawol ka o iwtaino golle woni ko gorko noddimo nabirimo hella suudu ndu gaynitaka ko e der dum o wadi ndum murado anyinindu don baytinon o gayni wadde ndum murado don wonno ko o barminirimo ala holli baben kum paykun dola kun dun ko sayon kamara kun non paykun marukun duubi jeddi e himo jokkitaade nyawndigu makko ngun kasudo nyawnde terndu sigiri kameden do die makko dun ko nyawndowo docteur abdullahi bashir konde wonno ko o holli tewtewu jeden e hino jokkiti fi andugol ko hombo woni ko faggitani dum murado don kono ka sayon fewndi do cellal kumpay kun don e hino yarude yeso holli docteur abdullahi bashir konde onon faggiti do ndumuradu do wonali ko humpita ko honto o woniri en hammiray kankan kadi jamaaji beredu baranama e sanana jillondiri fi tumbere leydi e den hareno yimbe luttuno e mum goddo go kadi juude mum den didi no wonno ko tadja ne goy lawratu jallu kono woniri ko yotalata 10 e jeddi septembre 2024 woni ko hare fi tumbere leydi bubbiti hakkunde be hodube beredu baranama e be hodube sanana dun ka ka prefecture kankan wobbe luttuno e den hare ka wobbe go barmi ka tawata goddo e mabbe woni ko juude mum den didi non tadja ko yo kikide 10 septembre 2024 woni ko nde hare fi tumbere leydi bubbiti ka sous préfecture beredu baranama e den hare non suka jeyado sanana wonno ko barminira kafa fota ko wana
seeda on non nawra no kalapta ne jano kankan ka juude den didi non taja kaba kondi koto kanyun o mo juude mun taja ka kanko kadi o barmi na fota no atude do e sonjamo be nabiyo harmi do yutude fatunde binko telemma e 16 euros mi nyangan hari no arde kankan ga fi haju makontuma be jeyaabe beredu barana ma nangi men harmi nganda e ko wona ko min ata nangede be nawruno men ka mawdo hodongo ka on nawri men ka suprefe ko suprefe o inniyo be nawru men e lekkol bayti o ala aynobe men e 23 euros mi anda ko onno woniri kono meron yawno fusi bafal kamen sokadon sukabe benton fo yalti be yaniyami be fala tajugol hore mi nyangande e der ko hiwi totokon be soppi mo jungo ngon bay mi nyanga yani be ari yang fi tajugol lan hore nden min kadi mi towni jungo angon be barminila e wi kaba konde hari sukabe dido be be wonduno jeyaabe kanyun kadi sanana wonno ko sayimbina don o jokkiti hari mede wonde sukabe dido goto on fellano bayti hari mo dabude no dogira ko jawno ko hore nyappodi o lekkol mo men sokano e mu o yakadi wonno ko fella hari mo wali ka leydi don baybe wari ben sukabe don dido be nanguno lawol mabbe bayti hari be sikkude minge minyangan kadi men mayi kono be artuno e der dum minyangan innilan haysi mi sottali kami wali don hari moggo 0 euro yoni ko bimbi e neveron bay prefeo ekipu be fi ko fewti hiware den hewti riton fi nabugol men galaptane ko ontuma juude mi nyangande didi taja min kadi mi do bar mi fota ko ina seeda e wi kumpite amen den himbe jowe heddike din hareji ka buyi kadi barmi yeso be ben woni ko henye joge jamaaji buyi je yaadi edin nokkeli hayrudi ka capital men kono akri wano andirden non e disa e ji yawtudi be wiyetebe elacha simiu jallo wonno ko sahimbina ka galle mabbe dum ko ka quartier kobaya be non faggitani be dum muradu woni ko henya e joge fatumata binta banu humpiti wanano andirden non en fo jama la guinéon wonno ko findinira albalaw e ojuma chapantati out fejjudo battane elage hasmiou diallo opérateur économique be sayimbinede ka galle mabbe ko baya nokkure jeyande ka commune urbaine lambagne ko hore yurmende woni ko jamaaji din holli mettu bernde mabbe ka be tori jama la guinéon woddube badibe tentinibe wonbe konakri wallita golbe balde didi bawto ben sayimbinede premier ministre amadou houriba ka yaduno e be ka gouvernement katawata hari ministre ardinado hiware nden hino tawda e mabbe be foduno wonde be fokkintina e tewteuje fi hennyugol le joge be faggitani be dum muradu be wadu be o albalawdo wonaka kambu iwi futti hide wondi ga e mabbe ko dum wiuno ministre ardido hiware nden general bashir diallo e o alati go septembre 2024 ka wonno yewtidude be ngure nden jonte didi bawto dum bodo tumirado tawde golle o albalaw hari hino jindine de ka réseaux sociaux hari hino e ombodo hasmiu dun ko tokora feqimbe ben bayti daditi dariyen landikemo o holli mo tawda sayi bingol tokora makko e der dun o lintuno dimmobe makko nayo dun ko papa utlaw sofia e o kapasuru kabe den do die be dimmobe amen be ginematen.com tewtewje fokkintinaade den holli wonde ombodo ko hagi gaajo dun non ko yo alati 15 septembre 2024 kabe holli wonde be faggitani be dun be jowono woni ko henya e joge kabe habbino yo suudu nyaawirnu nu wadu golle mabbe den be ngure kanyun elage hasmiu den hino tanjini ha takko pellet wonde mabbe wiyaabe hino sawi mbini kanyun elage hasmiu to nyaaka en artay mun ka saayiji araydi kander leydi men auto claude pv henyede joge procureur militaire wadi yewtere ka holli wonde on nawrano ka kaso e lore wotere den non kanyun dartanto do claude pv on holli wonde kiliani jo makkon ala ka kasoton Mamadou Mouktar Diallo hino pufindira nden fo e mum sa yiji seeda bawto claude pv henyede joge telemaka leydi liberia e ngandintina non ko tawdaado e di albalawji fejjudi nyande noga e jeetati lewru septembre 2009 procureur militaire beben wonno ko jetti kongongol o holli bawto be kaslama kobe tawdaabe di albalawji fejjudi nyande noga e jeetati septembre 2009 lawade kasudu kasitirdu konakri o jemma nayi no wetude jowi novembre 2023 suudu nyaawirdu militeri beben kasare konakri wonno ko jetti e boje fi dabbutugol ben kaslama kobe nyande noga e didi lewru janvier 2024 no tawda non e mabbe claude pv e ngandintina non
nyande chapantati ego leuru zuye 2024 nyawoje kuhumotiri edi albalawji fetjudi nyande noga ejeta ti septembre 2009 Claude Pivi wano kukonda ekaso fode himo wuri prokireru be militeri be jokiti oholi wanandema nyande sapo ejeti leuru septembre 2024 edo wakilare bete dapadebe ka Lady Liberia haheoti ka Lady Lagine bewa uno henyude joge Claude Pivi kabena timo kasudu kasitirdu holi Colonel Ali Kamara elore voterende avokajo Claude Pivion mana dartantodo mon kautindi ebedi mobe amen be media gine kanyum kadi holli dum do kliani jo angon jogitaka kasudu kasitirdu konakiri mi wi ali o arali ka leediga ko woni tum kliani jo angon ala kasudu kasitirdu konakiri ko woni tum bay ciudi kasitirdi buino ka der leedi lagine si tawi himo e der sudu kasitirdu haray min dartantodo mon mi humpitaki ko woni tum non ko mi andin taw o ala kasudu kasitirdu konakiri holli maître Abdourahman Dabo ende al kamisare sapo e jena septembre 2024 rawna gol professeur Alpha Condé mo tawata ko kanyum ardino leedi mending e disaaji yawtudi to nyiraado fokkintingol wadugol koko wiyete coup d'état woni ko sandu RPG du wadi yawtere kabe holli wonde be yimbe wonbe webi tudde bodoji ka réseaux sociaux ji ala dalilu hay hunde wonde o ardido du sandu RPG fokkintini wadugol koko wiyete coup d'état menen parti yame ngo wana handejo e kadi me wadata sifadi piji do yo jama on accuto nyugol musibe be wonnobe darude futa kamen ko de kumpite do me yobani non e o alkamisa sappo jeena e leuru septembre 2024 me weltani ke on accitu don sayiji mon hittudi fi darugol de kumpite amen entinde ka sayiji aroyoji siko dum muyi tagudon wassalam.